ay bobu han sa wala mu dem tay rewel wajibe abe neego jog muule la heew be nanen koy mabbe ñal len marako am ngante so mbadu mi taw bi da ngas net wadi sa ñal len diam a hoori a ñal len diam aran kam koor mbisu git noppima su nanin diam koor mo bon e kalan kay su benne godol abe neego waddum kam so mbadi dum enema popori abe neego waddum so mbadi kam enema popori be popotan ni baare ko ñore ñore woni bi da hande sa ay ni ato babiño anno so yetti me janno ci to cerndu ben an cerna so so e namdum ko en hoori kenen kaltan en jangani en jangani andi a jangani mi jangani jonne koor jonen hoori en nyoha en fena en wudde kanyum kay ko holko wiyaet ko tan koor won tan gam jomu nyaama yara kon kalko Allah yida hanno jomu ne wal jonne gam dum kam min ko dum wadi compliqué de ko musibe dum ko wala haa ko balaw joni il faut ngentu namle be non so cerna Wala sen gari ko dum garte to wonde ken horbe namdo dem gede kordo al hal kordo ko holno wayer sen gati ker kunen kunnam de wallahi wal ko non taw so arti tan en pedd ndo men tan de jinde ko non suddu wor wayrunde am babde min buruma je ko suddu mi wayran to ay sakos sakos je am so fayat modde hen chumti mi wiya ko mi paado jere wala ko paadno god taw ko nyamdu nan nono men do wallahi bunni kala kay babde madan di kon non tam batten kon mi dan mi burum huldi fo ngalo babira ko garo wonde o jaahunu mo yowter juuta ko jimi do e lawol he ko mi waawa deggi ko momi haala mon ko nyande na dandi ngi hinu to cerno yunus wodi tawden to woni shugo bonde needi baddo jubbi o ari o wi o ari ko ndarde no hordi o mo yidi on janginam mi wiyana mo aran jangul o ari ko ndarde ko adden ton o haale non hande bi timibe do ko mbedde he kanko e babiragil kudi ngengil ngel Allah hudi ngannanda kanyum fonno hande jogade wuro fonno ardade wuro enen ko kanko e cien maato en burmo dande tan kon so ko bangi duubi kanko ci yim abe mbadi barlade mabbe jettimi non ala fof ko mi haalani sugo o ala fof ko heddini kon babiraabe fenobe onon bonnato wuro ngo onon badata ndani joni non ngeldo babiraagel ngel sen ngittani ngel e der wuro he wala jewande ngel fere ngel bonna sugabe o ko mo jaahuno o so happiel min kum sugo ko kapam ko ñewam wiidam ko dum buro bon kal kal halgam biya kam sede mi yakka sede min kay kal kal ko am badami sede wala dum ka jol kal ko kal dam biya kam sede am badami sede ayiti mi wadde sede wala inshallah o mbiden dim be babira bon so jul dari hay bi ko jaw hay morto tekero wa ko bi ko kanko ñal hor mo heba kalis babira burube sona marata taw ko cierno mi ko an gore njagu men parce que mi wiide babira ko mbadandi dem bi no mbare kam jonguro mi jabani a jabani wor jabana wa yaadu ma yo wa yaadu ma parce que angu ni ni kam non ko waddi ni waddi ni ni abira abira njula abira so dum wala wor jab wonnaare ma ko hikay ko wul dal yo wul jaw en kalna cierno ba dem fo fo deje mo non wal eh deje mo gol waddi ko gongo de kalna are ngeni gol sona dum ko wodi wadi aji ndo ko es madara jeng wal yo mo do ko jeng ak ko en kenya en kenya gi de do en kenya bi nyalo mo ni juuti en kenya te gere nyalo ma ngel babira ke ngel bonna sugabe de wala ferrari ko ngul ma gello babira gel mer adnani wiide ede mbiyen ede mbadamo jonguru o yo wonani jonguru o waawu ndu o waa jogar wuro tegi mo wiido wonta jonguru o wawa jogade wuro hore wayna law o wawa jogade wuro dum non mi kay so tay go ndokere wuro ngom mi yalta mi ne besnga mi ngegat mi tere mi wodo no ko god o do baddo jubbo halmun haltaki o koy o mi o kay mi yalta mo mi kay mi sukuno wat mi nani mi mami o bon koy rewdi yimbe andudo no ngoriden wona ndarde mi widem ngi mi widem kon o do baybra yimbe kabate mo o den jewnam feri sabu ni wonta suwa e ndutor cerno yunus a wonta baybra yimbe kalde moko mbaden dewnere mako sharia horata ada bonno sukabe o bonni sukabe sukabe pop ko o baybra parce que hay mi gondo dakaro nyen atti mbil andi o baybra do bonni wuro ngo o fushi wuro joni kam min mi wona junuto do no feyi non mi mijuno ki rewde gani wonta jahandum tan haa jere sedde mi wirti non moji moji il faut mi yetto gani haa no ko non ko non battinen dum hakkile o do baybra do pewjenem inshallah inshallah so asara ko mi towani mo do de asara de kam ko i an kam mi arata mi towa do hande jangum mi towa mo lako do lilno mbe da kam mi anda lako do lilno mbe da ni mi anda non ciira en affaire korka o wona suudi o ndirno feyi joni kay joni kam wona junnade battinen hakkile o do baybra do jebi inshallah o baybra do bonni wuro ngi tan e mada ko ngowi ko moji jaram ala problem moji a jaram
babiraado kudaado tan ne joodi tan ne bonnaade wuro woni wuro ngo fof wuro fof bonni wuro fof bonni o sar dum o ma cipirele mako ma kabiren a jaram gijam a jaram no feewi odo odo babiraado ko ma jewne fere ni wontade joodaade wuro tan ada bonno sukabe ada fuso wuro min biya min badam do jo wuro wi wona jo wuro de ken ko daadi mer adanani wayde daadi ko bido wonani jo machallah mamin jaado ha cerno yusuf min kalan cerno yusuf odo babirado o mawjewne fere babirado poddo dani so wi horata kanyum dum wayat abi am yowade jumura wi wona jumur dum mataray wure oy kay so la jabi mamin jaam fere jonta de burani ma katante bu